moɓre nden nde hawri mawɓe feere-feere iga nder Najeriya e lesɗe duniyaru e nanta jami'i en gomnati ha ɗum lorni hakkilo dow noyi Najeriya ɓesdata wurtinko kosam e nebbam na'i ko ɗume woni dalila moɓre nden. Muhammad Bello Tukur lutaniɗo dental walde duroɓe andiranga walderu correct nda ko o jaabi. Moggal ɓe waɗi ɗo ɓe waɗi ngam ɓe laara haala noyi en waɗirta kosam be nyebbam na'i meɗen ɓedda waɗugo kosam be nyebbam ɓe hokka nyamande dabbaji ɓe hokka lekki ɓe hokka wallinde bo to kam ɗum mofti anduɓe kuje kadi be kampaniji waɗoɓe haala kosam e nyebbam ɓe mofti ɗo be mawɓe gomnati be himɓe les e yaasi ɓe gari ɓe hawti ɗo ɓe waɗa shawarwaɗiji kadi ɓe ɓurtina jango to Allah yaari yonki shawaruji ɓe waɗi ɗo ballowo leddi Hashim Shettima o wara o ombita ɗum waɗi haala nde a wi haala a woni haala hanko hokkugo wallinde kare ñamdugo leddi nayi kaɓe woni to wonɓe ladde kungiyaji ɗon kungiyaji amin duroɓe min wari ha ɗo hakke amin minen to min timmini ha ɗo min hota min famtina himɓeji amin dow nda ko gomnati waɗata to min famtini ɓe to nden ɗum waɗay ɗum jiha bo to ɗum ɗo waɗa jiha bo pat ɗum jihaji ɗo ɓe waran ɓe yettayɓe bo to min famtini ɓe kamɓe bo sei ɓe naftira ɗo ko min wiɓe ɗo watu kuje ɗo dabba be inno adama pat kusan gotel to goɗɗo heɓata ko ñamande boɗɗum a yiyay ɗum wangay ha ɓandu mako to dabba heɓata ñamande boɗɗum wangay ha ɓandu mako to dabba woodi ñaw ko ɓilla feere wangay ha ɓandu mako ngam majum handi himɓe amin ɓe famta dow wallide ɗo waddanta gomnati ɗon wallide ɗo nafan amin nafan leñol fuu nafan bo ummatore amin pat handi ɓe joga ɗum. Yes. Kosam ɗon nder ko duroɓe heɓata ceede ngam haaje hande e jango ko ɗume ɗum taskani duroɓe ngam hoytungo cippal kosam maɓɓe ɗum zamanu. Aminu Murtala Hamma Nyaro Inyako woni managing director Sebore Farms. To gaskiya kam kowa ya san yanayin ƙasa yanzu kuma mu a Sebore dai kam tunanin mu madara ne zai zama mafita. Hala gonga ko moye andi no ɗum habdata e lesdi ndin minin e ton Sebore Farms numo amin kosam woni ko ɗume e waylankere lesdi ndin e Najeriya fuu. Min ɗo jaɓa kosam iga duroɓe ha ɓe woni fuu iga duuɓi ɗiɗi caliɗi non waddata saman ha durgol ngam a ɗo saare min waran min soda nden min hokkite ceede jogdima e majum a jogata e dabbaji ma. Mu gayyaci kowa ne akan mahimmancin madara mu musu tallafi. Nden momre nden min gari min surgi ko moye ngam ɗum holla saman kosam min wallita duroɓe min ɗon nodditira rewɓe men e worɓe men ha e dotti en men dow ɓe ngara dow durgol zamanu ngam nayi on yaari saro en men yeeso ha min jokki jonta seni minin bo min yeebi durgol ha ɗum ɗo ɗaɓɓa tetugo men ko en andi on nde a hakkilini nagge fuu nge hakkilante. Alhamdulillahi minin e ton Adamawa min heɓi koyɗum ngam min fuɗɗi jaɓugo kosam. To min jaɓi kosam maɗa min hokke ceede to bo a yiɗi nyamdu dabbaji sei jaɓa dow jobdi maɗa min wala ɓilla feere ngam ɗum andi ko moye harkaji mum ɗuɗɗinayi on e kosam ngam hanjum waddata risku ko moye suklanta ci'e maɓɓe. Hedi wakkere feere moɓre nden hawri dente feere-feere e kampaniji feere-feere ɗi sakata kosam e sorrugo kosam seni bana ɗalladi mato iga hukuma hokkowo wallinde andiranga insurance andini kode kuuɗe insurance dow duroɓe e remoɓe. kuma ma'ana insurance ɗum kanjum woni nagge ma to misali waɗi insurance ɓe seeɗum seɗɗa ɓe hokkata a waɗanama insurance nagge ma laati ko woni ñaw nattinge ɓawo waɗi hokki leɗɗe kanduɗe so se nagge ma wari haasi ko ɗum mbiya ha waati to se ɗi yoɓuma deydey seede nagge nge suttoɗa so yaha soda woni sutta nder boggo maɗa ala ka ɗum ma gandu madalaɗa men bañe seeɗi wadda diina datti diina bo haɗa insurance diina ayi waɗuki insurance na way ɗum haɗay koddiroje
insurance haɗata koddiroje ɗen heɓake to ndatu ndayata kata yuguma heɓa kota yaha soda nagge ma gara joni haka ma e woni meeting yiɗi yaare e ministre ɓe yiɗi waɗa tracking nagge ɓe gabago andi fulɓe men joɗaki jeere joni misali nagge ma to yijjama waɗa ngel ɗon hakkude laral kusel maji wato di na'ura ni ko yawwa yawdi na'ura yawwa waɗi ngel nagge ma to wujja fuu nge hirsa fuu ɓe yiyete waɗa tracking maji to police gomnati e ɗon waɗa kokari ɗum waɗi ɗum ɗan darni haala kan joni yigo e fulɓe ɓe joni ɗum nasitaki noon kaɓe e ni bandiri e so komi inɗe fulɓe bonnama to hanjum ɗum guetta gaɗoɓe ɓe mba mbiɓe gatta ɓe kule to ɓe jaha ɓe kocce kadi moɓre nden nde hawrama e jawloyru moɓre nde soja en asamanji lesdi nigeria andiranga nigerian air force ha ɗum jaɓɓi lutano ballo ardiɗo lesdi nigeria senata kashim shetima e nanta secretarejo lesdi mo ɓoyma mr boss moustapha e ministajo fiji demri e luttuɓe Al-Amin giɗaɗo jada kode radio e tv daga abuja nigeria.